rabi silmaji 30 ɗo e saktirde RFI Fulfulde. Yonti wakkati nantindo kabaru. Aisha Sow. Ko ɓuri tengtude e kabaruji subaka ɗi to Mali, seppo pelle dawro heblanoga hanki aset to galle pinal Bamako. Laamu ngu haɗi ɗum e saha nde hooreɓe landaji politique ɗi e wondiɓe mumen ha ngoni e nder nden nokkure. To Gabon ko hanki Brice Oligui Nguema, hoorejo cubtaɗo e woteji lewru nayi e ɓuru ƴaɓɓindu ndu, waɗi wondore mum. Ɗum ko e yeeso ko ina tolno e yimɓe 400,000 e ɓen ko ɓadi hooreɓe leyɗe 20 Afrique. Ɗum woni toɓɓe mawɗe, joni joni jaccinen. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, on calminama, bisimilla mon e jonde men kabaruji adinde e o alet 4 lewru joyo ɓuru hitande 2025. To Mali gudditirten pelle dawro, seppo pelle dawro heblanoga aset, hanki to galle pinal Bamako ngam salade pusgol pelle politique ɗe. Laamu ngu haɗi ɗum e saha nde hooreɓe landaji politique e wondiɓe mumen ngoni e nder nden nokkure. Policeɓe e won e soldateɓe mbattini ko wiide yoɓe jaltu. Yoga e ardiɓe landaji dawrugol keɓi, jokkude dental mumen e laabi ɗi. Ɓe namdima noon kumnugol laamu fadde ngu. Kettonen jantore Ibrahima Niang. Seppo ngo hayso tawi haɗama, landaji politique ɗi pelliti jokkude hare nde ngam démocratie e nder leydi Mali e biyol Amadou Koita, hoorejo landa Parti Socialiste. Nous avons lancé un appel au peuple. Min beddima e rango fewde ɓesgu Mali ngu ganduɗa yalti hande e kewal. Min mbaɗi dillere amen nde e dow tugnade e dosgal leydi Mali. Nde tawno ko ɗum haqqi amen. Min luwino noon sal goto, kono min jaɓanaka yottade ɗon. Kono ko ɗum polgo wonande amen, nde tawno ɓesgu Mali jalti e kewal. Ngam wiide eɓe jiɗi ko démocratie, eɓe jiɗi ko laamu sariya, laamu ngu kewal landaji dawro ngoni e muɗum. Ɓe jaadani e laamu yeyam dow laagu, walla laamu faddewo ngu andaka mande jofata. Salanade landaji dawro, seppoji e hollude miijoji mum ina haɗa leydi Mali yaltude e caɗele luggidde ɗe ngu wondi. Ni wi Yaya Sangare, kolaɗo kuuɓal landa Adama. Si tawi Malinaɓe woɓɓe miijike wonde men jogaki hakke haalugol ko woni e hakkillaji amen, tawa laamu Mali ngu no ɗo, ngu dillali, jama Mali no hani humpitade ko hombo tigi woni faalaka yo Mali sorto e leyo alhaali. Fusɗe landaji politique ina ɓeyɗo wonde ngoja, hayso tawi konnguɗi kewɗi ina kaala ngam haɓade fusgol landaji ɗi. Hohoɓe laamu faddiw ngu Mali ƴetti ñande alarbaare faltine nde kuulal ngam momtude landaji dawruji ɗi fof.